bandiraɓe ɗen joɗiɗiɗo e Amadou Diallo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa dillata koye communication ko arde fof ceerno Amadou calmina bandiraɓe lafma haɗi yooɗi han jarama Oumar Doro ko mi indirima lafata mi indiri kadi dono sampate en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Winndere-tv taweteɓe e nder leydi ndi ha caggal leydi ndi kamɓe kala en jettiɓe en jaariɓe caggal nde calminɗa bandiraɓe hande e oɗo saaha wona koye recensement woni bindiratgol ewa kono en teska kala nde bindiratgol ari waɗat haalullaji polémique aji ɗi hay goto famata an koye nder communication dillata mboɗo sikki won famamuya labtuɗo maɗa mo joguiɗa hen mo poɗɗa wawde fawrude e bandiraɓeɓe ko holɗum wonata jarama Oumar Doro komin dokkuɗa kam occasion wawde haalde e ngal ɗo gollal wawde haalde ko fati ko e recensement mo ganduɗa oɗo sa joni leydi Sénégal foof ena waɗa ɗum min noon mi artata e ko mawɗo Dono Sampare haali ɗo joni ko fati e affaire leƴƴi wiide ɓe ko pël ɓe ko tukuleur ɓe ko lawɓe ɓe ko ɗum ɗo ɓe ko ɗum ɗo ene wayno o yañima hen mi artata e ndin mbadi jinmi artude tan ko seeɗa famminde yimɓe hol importance walla nafoore wonde e recensement o par ce que ene heewi yimɓe ɓe jiyata e réseaux sociaux ji e ɓe ko image ɓe ko audio ji jomumen mbiya kañumen binditta donc famminde yimɓeɓe hol importance gonɗo hen kono hol conséquence kadi gonɗo hen hol firno wasde winditande wonde hen par ce que ko adi foof so tawi neɗɗo o winditaki so tawi omo dukanno ko ɗum ɗo walla ko ɗum ɗo kanko mo jeeyataki e dukoɓe saabu sa yi aɗa duka komi waɗama labbo walla mi waɗama tukuleur walla mi waɗama pullo ɗum kay yataw ka binditiɗo mo winditaki ala kañum ko haalata e ndin mbadi way kono wiide ene haaɓe bone leydi Sénégal walla leydi Mauritanie tawa ala carte d'identité ni donc firti kada tampina hoorema tan kono hani no jarani wiide yimɓeɓe importance gonɗo hen o ko ma yimɓeɓe gandu hol kewendi yimɓeɓe holto tolni so tawi kon fulɓe ma yimɓe gandu holto kewendi mon tolni so tawi kon soninkoɓe ma yimɓe gandu holto kewendi mon tolni so tawi kon soseɓe ma yimɓe gandu holto kewendi mon tolni ko ɗum woni ko jiyata saaha foof leydi wiye yo wat recensé yimɓe mum anda holto tolni saabu en jii duuɓi ɓennuɗi ene wiye nder Dakar tan waɗi ko 4 millions d'habitants en 3 millions en gueɗe mbaɗe noon yaha ɓoye wiye joni ɓe goni ha 6 millions ha 8 millions yaha ɓoye ɓe mbiye ɓe goni 12 millions waɗi ɗum ko wadde recensement o par ce que recensement o ko hen yimɓeɓe tugnoto nde wonno eɗen gandi laamu kañum liggoto ko banggue ɗereji donc en mbawa jooɗa to mbiyen enen fulɓe ɓuuri hewde leydi Sénégal taw en binditaki alay saago bindital ngal waɗa nde ganden keweni men ɗum kadi bindital ngal kadi wondata koye gonga gueɗel gonguel ngel ko ñagade yimɓeɓe yaafuya wiide yimɓe yoɓe tinno yoɓe gartir haqqillaji mabɓe no fewi ɓe ganda koɓe kalata mawɗo Dono Sampare haali ɗum ɗo nane hon biiɗo mataw ko hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall ene weela ɗum onon foof oɗon gandi ko foti no hoorejo leydi jogota ko jambaragal e pellital wiide yo leñol fecce no ngol sifori foof ɗum ɗon ko yimɓeɓe ne kaala ɗum toujours kadi ko ɓuuri hen hewde ko wiyete waɗama ɗo pël waɗama tukulor waɗama ɗum ɗo ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa koko sosata ɗum ɓenni par ce que il faut paamen koye 21e siècle gonɗen ɗum ɗon wonno ko nden guila e 19e siècle 20 hay goto anda jamonuji ɓennuɗi guila nden wiyeteno noon mais hande o pinal ngal to yettini en ɗo Oumar hay so tawi en jooɗonoki e windere eɗen kaala pinal men hokki en ha neɗɗo foof wawa wiide en waɗa men trompé hay so tawi enen fof en jangguitani paamen enen fof en ɗandaki hande so tawi a naatino hay sinno ko dowri ndi ma yi toon tan pullo gaynako joguiɗo sawru mum no aynoya taw ko heɓata koye information an gonɗo e Dakar heɓata on information firti ko aduno hande koko wayli kadi gonɗen koye mondo hande goto foof no jogui humpito ñagade yimɓe tan yooɓe tinno yooɓe bindito kadi eɗen mbaɗa message faanude e hoorejo leydi ndi e dendagal gouvernement Sénégal o foof yooɓe tinno yooɓe jomnu yahoɓeɓe ɗiɗo konngol soɓe gari yooɓe pamdat koɓe enquête yooɓe pamdu hen saabu yimɓeɓe foof koko nanna e noppi mum koko bonna ɓe jahata koɓe pecca yimɓe ko ɗum woni ko nanna e noppi yimɓeɓe ko ɗum woni ko woni e haqqillaji yimɓe gueɗel gonguel ngel mbiɗa yiiɗi hoorejo leydi ndi e dendagal gouvernement o foof nde wawata sodde jewte e émission ngaji radio ji ɗi waɗa spot aji publicité ji ha heewa radio ji communautaire ɗi radio ji commercial ɗi e radio ji
privé ɗi e ko nanni hen pour ha message wawa yettade yimɓe ganda aroɓe ko nela gummi koto laaɓi kono ɓen aroɓe kadi yimɓeɓe koko poti jaɓɓadeɓe ganda ɓeɗo koye men gummi dokkaɓe koɓe cohli ko janggo e jaam enen fof mbawi hebde fodde men ɗum tan jinnomi wadde hen message gueɗe gonguel nguel Oumar jinnomi arde koye tabital pulaku tabital pulaku national international et triple international faut ala importance. Pourquoi? Non, attends, toi aussi. Fore tabital pulaku international et triple mbiya ɓe ngalana en importance goto. Pourquoi mbiɗa noon Amadou? Mbiɗa andi kay sibu eɗen mbawi fuɗɗorade tan toon to Centrafrique no foti ujunnaje fulɓe mbara toon est ce que goto mabɓe ɗojji toon. Mali no foti fulɓe mbara toon est ce que goto mabɓe ɗojji toon. Mauritanie caɗele gonɗe toon nde est ce que goto mabɓe ɗojji toon. Hay importance goto ɓe ngalna yimɓe woni holɗum mawɗo don sampade haali ɗum ɗo nane hande ko foti no tabital pulaku international oni ne foti ɗum heɓtinde hay imira arabe en ɓe ene poɗnoɓe heɓtinde aduna o foof union européenne en e dendagal aduna o fof mbimi ene fonno heɓtinde tabital pulaku international hay so wona pour ittude ngalluno hokkaɓe mais kamɓe yoɓe mbaɗ démarche uji ɓe jaaha ɓe jottoɓen janggo e jaam no mbiruɗa nanni so tawi caɗele mbaɗi taw eɓe mbawa yaade ɓe jotto toon ɓe goytono fulɓe tawde wiya ko tabital pulaku national ha international ɗum woni ko firti holko Oumar an ko hen dillata min ko hen dillami holko meeɗa yiide ɓe mbaɗi hay batte a yiyani ɓe mbaɗi holmo meeɗa yiide ɓe kajjunoyi hay goto hol meeɗɗo mayde caggal wuuro taw ko mawɗo ɓe gartiri ɗum hay goto hol gendiyankoɓe moɓe coodani oto hay goto hol e mabɓe gendiyanke mawɗo moɓe coodani terrain walla joguiɗo terrain ɓe mahani hay goto wadde woto tampine yimɓe yoɓe pirtu ɗum min pour min yoɓe pirtu ɗum ɓe ƴeewa goɗɗum ɓe mbasa ɓornade wutti leñol ngol par ce que ene heewi hen way kono daratoɓe ɗo mbiya gendiyankoɓe mbiya ko gendiyankoɓe quelque temps daña haalis majja a wonta yiideɓe hon waɗɓe radio ji hon waɗɓe télé ji mbi ko télé ji ɓorni wutte leñol ngol e radio ji mbi ko wutte leñol ngol so dañi leñol ngol hay importance goto alana ɗumen hen goto e mabɓe sa ari pour jiya ɗum ko probléme ɓe ligginani ɓiɓe leñol ngol ɓe naftoraki ɗumen so wona eɓe kutoro ɗumen ɗum yo gas min oɗo message tabital pulaku panum ɗum koye sukaɓe waɓe no men jangguɓe ɓe alɗuɓe ɓe anduɓe ɓe yoɓe gar enen fof daroɗen pirten ɗum koko foti firtede nde won noon so tawi a woni ɗaminiɗo a wawa haalde goonga kamɓe wonɓe toon ɓe foof koɓe ɗaminiɓe so wonano ɗum hande in potano jooɗade ɗo eɗen goya ko kalɗa ko nane ene selli so tawi ha joni fulɓe mbiyata ko recensement waɗama pël tukulor ɗum ɗo ɗum ko kecce so tawi eɗen mbiya enen eɗen jogui ministre uji haalpulare en en jogui président ji fulɓe en jogui DG ji fulɓe ko hunde hersinide haalde fotani haalede neɗɗo ayi jolfuɓe mbi ɗum wayde wiyorde koye nduru ɗum ala sentiment so tawi neɗɗo woni hunde a dañi hunde foti ko feñjema yimɓeɓe poti ko naftorade ko dañƴa ko hande mi ƴetta yeru kadi ma yimɓe mbi gommi hoye jinggude wona jinggude noon eɗen gandi hande leñol fulɓe sone weeli neɗɗo sene metti ɗum mi anda banggue goɗɗo de banggue Afrique to walla lakara on banggue kono ɗo Sénégal en ngala hon don sampade holko leñol ngol dari wadni hande hay so tawi ummima ɗo mo yaaha nokku goɗɗo tampere nde o tampande ko Allah min tan e makko e Allah gandi ayi mi hay so ala hen min toujours komi caméraman makko minen liggotto ko heewi gaga cehilagal yidde endam gondam ɗon ɗam omo tampi tampere nde alata haali min toujours mbiɗa hokka ɗum yeru e jolfuɓe eɓe mbiya siwdu jammi borom te enen fof eɗen gandi to tolniɗo hande waɗi saaha goto oto makko no waɗi ɗo accident yimɓe fof tini accident makko oto no boni garmi ɗo ene Dakar on ko min ponno liggade on saaha tabital pulagu international waɗa ɗo en e grand théâtre o ala oto kala nde min pini Oumar Doro Kumi so famɗi komin ƴettata taxi ji ya garta ko ene wona 25 000 jiiɗa ko min ñamata ko e foof mbimomi kawdon an aɗa ƴetten tata walla ƴetten ɗum ɗoji tokosi ɗi mais o joƴƴinimi o famminimi wi kam ayi min hande ma wood joɗiɗoɗa baɗum Oumar Doro Kumi joni ara tawa ɗo mbiɗa puusodira e nder tata tan a jag appareil mum fotami tan waɗa e soleil ayi
ko inde leñol ngol bonata ƴeewata kañum neɗɗo fof kala guurɗo ko basowo kala ñawɗo ko cellowo kala celluɗo ko ñawowo neɗɗo wawi dañde hannde janngo wasa d'accord mais neɗɗo yiyata ɗum ɗon yiyat tan ko monɗo jooɗi e mono jole tata walla mono jole taxi o handani te pourtant biyow noon o wawa sodandemo hay weelo holko on guddirta e ko goñotoɗa bandiraɓe e wasiya wasiyam ko wiide yimɓeɓe yoɓe gartir hen haqqillaji mabɓe no fewi haaluji kalteji ɗi wasiyam ko wiide président de la république du sénégal son excellence Macky Sall e gouvernement mum Allah jarama o jarama minen banggue amen kala fodde min mbiyata ko waɗi mais ɓe o fawi ɗon ɓe mbaɗani fodde mum saabu enen hannde eɗen poti dañde e nder télévision national dañen hen opportunité mo ganduɗa eɗen mbawi yitade hen koye men mais hannde hay goto yeɓata RTS à cause de holɗum ɓe tellaki toɓe poti tellade to hay RTS 5 garɗo Matam o min kalami koye région de Matam RTS 5 garɗo Matam o minen min mbaɗani hen bénéfice min jiitaki hen koye amen min komi caméraman komi réalisateur ujunere honam nan toon ƴellankoɓe nan toon hunarinaɓe nan toon woɓɓe nan toon mais hay goto yitaki hen hoore mum so tawi neɗɗo no waɗa hunde no waɗani yimɓe hunde nde ene ɓorno wutte hunde nde yiyataw ko gonga so tawi wona gonga min jiiɗa min jiiɗi ko Racine Talla baɗaɗo directeur général RTS o yo wat feere o ƴeewana fulɓe émission ngaji guurɗi surtout dono sampate amin jiiɗi yoɓe tottumo émission mo ganduɗa émission bawɗo wurnude pulagu e nder aduna foof wona Sénégal tan de mi haalani e Sénégal tan mais ko nder Afrique o e Europe o foof taw on ɗon émission yimɓe ne mbawa ɗum hutorade naftoro ɗum taw message uji mumen mbawi yewtinde hen pulagu kadi wawa yitade hen koye mumen wona ɗum ko Allah jarama Oumar